Min ngarɗo hannde haa feere rafi koppi, koppi muusooji, koppi uusooji, muusalla pantuɗo baŋnge probléme de genou. Probléme de genou woni koppi muusooji ɗi. Neɗɗo fof ene foti waɗ très attention e hofuru nde wonno hofuru kam jogii poids bani adama fof. Kala kene dilla mouvement muɗum, manam ko dillata mum, ko yahata, ko humtata haaju ma fof ko hofuru ndu ne jeyaa heen. Hofuru ndu ne jeyaa e geɗe terɗe ma ɓurɗe wadde valeur e nde terɗe ma. Ɗum waɗi noon neɗɗo yo rento, waɗi mbi neɗɗo yo rento buɓɓaade. Hofuru ma buɓɓo e huunde, so a teskiima sofuma buɓɓima hunde musallo la fof foti, sa teskima ɗum. Sa teskima kadi so tawi koppi ma ɓuuti, koyɗe ŋeeri, less teppe to wuli jaaɗa wiye kom, ɗum hankkandi e naati lastrose. Lastrose tubaañ wiyata ɗum woni probléme memodiral ƴeyngal. Sabu ko woni ɗo ko hofuru wiyete ɗo tengade wondu dow hofuru nde, nden tengade nde wona ƴeel ko ŋurñi ŋurñode. Hay hono ŋurñi ŋurñode wonde nofuru nde ko ɓurde ƴaggude see tan won toon, kono wona ƴeel tigi rigi won toon. Nden ɗo ŋurñi ŋurñode to ndertoo waɗi ko kette teew ɗe Allah tagi, kette ɗe lombi hakkunde ƴiye ɗe, ɗe kaɗa ƴiye ɗe memdirde. Eyi ɗen ɗen kette way kono défense ni, défense hakkunde ƴiyal e ƴiyal ɗe mbaasa memodirde. So ɗi memodirani ha arno gasa gonɗa koye jaam, hayso ɓuuti walla muusi ko dumunde seeɗa acca, wala heddode muusa seeɗa ne mucca ko hatta yaade haaju ma. Kono noon kala nde Allah fawma junngo ha epos gonɗo hakkunde ƴiye o, o ñaamti par ce que ene ñaamto o ñaamti walla woofi laawol seeɗa, manam ƴiyengal oño epos o woofa ƴiye ɗe waɗa nokku waɗa nokku ƴiye tan memdira. Ɗum musalle muɗum ko hunde hulɓini no feewi. Hay gooto yiyaani hono muɗum hulɓinaade. Neɗɗo muusee haa jarnu wiiden taƴa koyngal muɗum, Allah e musalla. E muusu ƴiye lactrose o mo njiiɗon so nanngii hofuru ndu, sikiraade nanngii ko raŋalde nde, sikiraade nanngii ko keesiki. No paami tan ɗum wayi tan wayi kono ñiiri muusoore ni. An ñiiri wootere so muusii hunuko ma heen, sikiraako hunuko ñiiɗe fof muusata. Kono noon noon ɗaɗi gonɗi gaaɗi ɗaɗi ɗi ɓittotoo, ɗi mbatta ɓittaade par ce que woorondirii hankkandi. So ɗi mbatti ɓittaade, keɓaa caɗeele e ndeer nguurdam ma, caɗeele ɗe meeɗaani miijaade aduna ɗum waawi wonde. Ko huunde muusnde kaalantu noon, huunde muusnde tigi rigi kaalantu noon. Noon on lactrose safrotoo. Safrude lactrose waɗi ko fannuuji mum, ko ardii fof ko baŋnge ñaamande nde. Anndi toujours so eɗen kaala eɗen keewi haalde haala ñaamande no wuurdaa, par ce que neɗɗo so tawii ko keɓɗaa fof ñaamaa heyɗataa, kono kadi a sellataa. Keɓɗaa fof ñaamaa a heyɗataa, kono a sellataa. Sabu no woodi ñamiri ndi yaadaani nguurndam maaɗa e won duuɓi jagotoɗaa. Par exemple jooni so a dañii jooni 45 ans fay dow, aan a wuurii ñaamde bana fuuji, a wuurii ñaamde kiraaɗe jamma anndi fuuta, walla enen fulɓe fof eɗen jogii jikku wiide kaalni moƴƴi hiraande,
kaa leebeli hiraande e nde hiraande welnde lonngunde ñawni en sabu hiraande welnde surtout keɓa koɗo kirsinaama damuwol mbaɗnaama hiraande jamma welnde mbaaɗon ñaamde teewu haa dere mon keewa njaron asaayi lele ɗon ɗum ne bone mooɗon onon kono so mbattonno jooni change ude seeɗa mbatton waɗde bottaari mbatten waɗde bottaari mawdi yimɓe ngotto haa kaato bottaari moonani mooɗe soya jammaari mbaɗa gosi taw suukara ne famɗi walla waasa waɗde suukara waɗa heen limon seeɗa joomi njara ɗum njara kosam ngulɗam lelo sa fini subaka mbay sa kono gool keccude ayno gool kecco folirta ni ko noon folirta a heɓata ñaw a heɓata rasi kono so tawi a ñaami ko teddi jamma a weeti suba kadi a ñaami kadi ko teddi a wottiima ko teddi eywa ɗum kala ko hemma ɗon a anndata kadi dutta kadi njara ndiyam glace ɗuɗɗam pawa ataye kewɗo suukara e façon ɗam ɗo gurdam ɗa wona ɓural no feewi lekki men jatrafa blanc jatrafa blanc wona jatrafa rouge de ko jatrafa blanc yaltinnoma ɗo gotol e dingre he ha sérém ɓe jalti hen gaddi photo jum jatrafa blanc on sa heeɓi ɗum a loppi ha ko ha loppima ha ɗigui ɗigui noh ƴeewa karité danejo taltalo mbadda hen ƴeewa nebam tulakulu mbadda hen ƴeewa jumri jumri moƴƴiri ndi taw ndi moƴƴiri noon hadde kuddu cati walla kaas ataye mbaɗa hen ƴeewa condi jinjere una jinjere ha ɗigga ceeɗa keeɓa condi ɗandi ndi mbaɗa hen jiɓodira ɗum wonta comme no pomade ni wonta pat so jamma ari so yeeha jamma ari mbiɗen jamma ari an kandini ɓuɓol fuɗɗima arde seeɗa toujours jogotoɗa ko siwoji ɗiɗi o siwo ko gulɗo ha wuli o siwo ko ɓuɓɗo rewmu rewmu ɓuɗɗo rewmu watta ko ɓodde waɗe ko ɓodde glace eyyi gulɗo o a wulnat ɗum mbaɗa hen lamɗam nanna toon koyɗe ɗe ƴeewa ko wayno morso ni aɗa ñeɗa ndi meɗa ɓoosa hofur ngu faade less hofur ngu noon mbiɗen ɗo woni tengade ɗo ɗon ɓoosataki wo tengade ɗo ɗon ɓoosataki ɓoosete ko less saabu tengade so dilli tan ɗaɗɗi dilli musal ono fantat te hankkandi ni musal ɓi ɗum welani donc aɗa ɓoosa ɗum ɓoosa ko saraji aɗa ɓoosa aɗa ɓoosa ha ndiyam ɗam ɓuɓta itta koyɗe ɗe nanna e nder ndiyam ɓuɓɗam glace ɗam andi ɗo ko ndiyam gulɗam wonno mbaɗɗam lamɗam a ɓoosi ha ndiyam ɗam ɓuɓti a itti koyɗe nanni ndiyam ɗam ɓuɓɗam reyum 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 ɗam ndiyam ɓuɓɗam reyum yaha hefto nguleki ha wonta ɓuɓɓol seki wodir ko ɗakkita gueɗe ɗakkino toonde ɗamdi toon joni mbiɗen hettirte wonde toonde mbiɗen hettirte wonde toonde nden hettiritewu sono waɗin déplacé seeɗa sa kondi ɓoosirde noon ƴel ngal ŋaaɓoto seeɗa so ngal ŋaaɓi on seeɗa tan hettere nde ɓoosi ha hettere nde artat arta jaam jaam ha allah walloyma ɓay wona laawi gohto ɓoosata wona laaɓi wona laaɓi tati ko laabi jonɗi jonɗi ko traitement mbatta ha hettere nde arta ɗo wonnoɗo so tawino hettere a ɓoosi ɗon ha gayni ɓat ɗon paɗen taw sa ɓoosi ha gayni on tuma noon sa fune la ƴetta nebam kari pewɗaɗa pewɗa gawo mbaɗa massage tuggude dadorde he fayi keesi he fayi less ha yitti teppere ɓornɗa comci jin moƴƴi subhanallah wona jin kon ko sukaɓe ɓornɗa gueɗe tekkuɗe dal
gure o defte kule jafna fe jina don gacce nati bon da cum te kudi o defte kule ko way non cudda koyde yetta lemme pawa hen koyde koyde koyno do safe ndiyam ndiyam dam e diyam dam hendu wonondu les tepeto ruto les parce que c'est ce qui me gel jibinda ha joni ka dari tan ce qui veut dire ko dum go les tan woni ko dum ruto les ko timi les tan yar atani ma sukki dadi kewde der banduma ndaf do non sukabe ndaf do ngachin hakki ko sukabe guddu do theater do ngi altere ga ko ngachin hakki ne fi bo yafni hen fi sukabe hande ga hande waye mo tebat jonon sa wadi no adumi ma hen adumi mo on don masas ndi wona sa balde no ga so de lewru torka o tiyada haju tabar hetterande arte place mum yede natti memundurdi daddi natti bittadi do do fu faati place mum won kepta hore sa hetti hore ma non andu ko nyamna ko nyawnuno ma ko rena dum ndentuda ndiyam galas ndentuda nebam kewdam lamdam kewdam sukara kew ndentuda chocolat beurre et mayonnaise mbata nyamdu ko hecciji ko ci ko woni hol dum nyama salad saha yewa bibe ledde ala nyamu dum non ko mandarine en oranson imro ngine kon ko mo yamay on lamu kon tan ngi mo gin yebu sabbu bu jeyndi on mo yamay saha ban choda mandarine wal choda pom bodejo e den gel yakko dum toujours ta safo nyaama saha safo nyaama bu nana goso saha safo nyaama bu nana goso dum fo hena fo no fiu yi wonti kadi a ala moyen sode banana en eden don gede e on don sahaju ada wayi hasu ko murtode men de ada mucce hen sa murtode ngita tension sa musso musso jeen tension man bes e so tawi hebi hasu hudu ada mucce hen wala so poti iwe a jakka hen ala hudu foto iwe won wadde barki e wala gede baad non gede baad non sami no mi juri mon ko takki mo tari ko no gorko mo kanyi kandraji kala mo de chabla de na hoje el kal itu yel wotem barki inshallah.